Boss Production. La Urte Ongol Music. La Urte Ongol Music.
Salam salam badiraɓe o calminama on jettama on jurama on jala jaam hiiremon jaam Allah heeɗi ɗo kirɗon mbaɗi fo min torima on yaafe no feewi min torima on yaafe e tampere nde min torima on yaafe e darde nde machallah on beltanama on mbiyama bisimilla ko bisna bismi darde mon nde yooɗi feewi jonde nde yooɗi feewi garal ngal on notima e keewal mbaɗanɗuɓe jaam cakeɗe jaam taade belɗiɗe beltodiri hay goto looɓani ala loɗɗo kadi torama yaafe machallah on calmina on feewi manda doñaɓe mbaɗe kelle mon to ɓe uminara est ce que mandanaɓe higa
joni si dewni mandanaɓe ngala gani mi anden Manda TV yoɓe mbat kelle mo TV machallah mbaɗaneɓe kelle ngara dow kelle mon to dow o beltanama no fewi mbaɗane Manda TV kelle Manda TV Sénégal Touba TV Sénégal Touba TV 1 o beltanama no fewi dennagal ko ɗo e télé e radio foof o beltanama fansiji ɗi debbo hen gorko hen suka mawɗo kala garɗo a wiyama are jaam yo a hoore jaam min beltanima pareji ɗi min beltanima mareji ɗi min beltanima artiste aji garɗi ɗi gila e dangama MCN besel fulɓe MCN ɗo ha kuƴet hawa en fof ɓe jiyama ɗo machallah o beltanama nogo badiramo keccel e beltanama no fewi kala artiste derɗo mi salminima mi yettima mi weltanimama mi torimama yaafi dangamama a weltanama a torama yaafi no fewi a weltanama an e wondiɓe ma a torama yaafi a wiyama bisimilla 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 mbaɗe kelle gara mbaɗe kelle gara mbaɗe kelle gara Ali joko ni baten Manda a hera de Madina Gounass fi hera he Madina Tuwal wala hera de Madina Tuwal min est ce que na kanjama min ko kanjama est ce que min gawana ko be kanjama be kirul nako be Gounass bari ga kanjama be mare kelle ngara do hono Gounass ala ngone bare kelle ngara do inshallah horon fari ya desa DJ ñedon ko lenge ñedon ko lenge ñedon ko lenge desa kale kelle ngara do kale kelle ngara do
woni e galawo